en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamiraɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men an goni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal hettiyankoɓe weltare tv jambalɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñay windere feeñay ɓatake bindaɗo naasaande nogase tati korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi ɓatake men ko fate cellal ɓalli musidɓe tedduɓe en mbi kala alhamisa eɗen kaala cellal ɓalli nde tawno cellal kam woni neɗɗo ko jiɗɗa ko kala sala cellal ko ɓurnoɗa yidde ko ɗum woni ko gatoɗa ancude sala cellal ala kala ko mbawɗa wadde ɗum noon en jibinama jomiraɗo rokki en celle ndenen ɗen celle hono ndenirten buuɗi men haalis ɗe ni haalis ma mo joguiɗa o no ndenirtamo ni renir noon cellal maɗa cellal ko ma rene kala ko Allah tagi neɗɗo ñawne natira ɗon ko ma ndena a ƴewtoto no moƴƴi ƴeewa gudde ɗe ƴeewa dimuɗe ɗe ƴeewa nokkuji ɗi ɗo rafi natirta kala e no rafi ardata kala ndentoɗa ɗum woni wonde neɗɗo denowo hoore mum mbasa wellidde hoorema e kala dimuɗe ñaw mbasa wellidde ɓandu ma mbasa wellidde hunuko ma noppi ma ñiiƴe ma terɗe ma kala ko en addanma hen ñaw tawno neɗɗo nden kama ko kanko nden kama ko an Allah subhanahu wa taala mbele mbasen jogade makko sinno ko ni o rokki men kala ɗum tagi jango hay goto men wawa darade wiyamo jomam sinno ko ni sabu ka miccima hoorema ma taw kala o tottima so haqqille so miccade so soɗade haade mum ñamde so soccade ñiiƴi mum si andude ko reedu jogui kala ko naati a anda no natirta toon sa andu terɗe maɗe wona mo jiiɗa fo coccodira wona ko jiiɗa fo ñaama wona ko jiiɗa fo jara
wona ko jiiɗa fof cukka e nofuru ma, wona no mbeleɗa kala mbaya, wona no mbeleɗa kala mbaɗira, ma annduɗo pawɗa cellal ma. ɗum noon tinnoɗen e cellal men no moƴƴi, musidɓe tedduɓe. haade men arde cellal ɓalli, eɗen garta seeɗa e ɓeeɗo henno miccotoɓe geɗe holɗum nde tawno neɗɗo ko vision. enen Afrique noon manki en ko vision. hewɓe ene mbiya africain so ñaami reedu mum heewi tan gasi, miijota ko janngo. ɗo jooɗi ne wifeeɗo reedu mum ndu ne heewi ne bataɗo, miijaki janngo, ko ɗo tan miiji ko ɗum bonata, ko oɗo nema tan miijaki janngo. so en ƴeewi Patrice Lumumba, kan wonno hoorejo jaagoɗo leydi Congo, RD Congo Kinshasa, darinoɗo darde tinde haɓade Belge woɗeɓe halfunoɓe leydi Congo. kono nde ɓe gandi oɗo darde makko nde, kamɓe ɓen woɗeɓe wonnoɓe ɗon ɓe jiiɗa nde darde, ɓe kusne makko ɓaleɓe hono makko en, ɓe bonnitimo, ɓe jalkitimo ha ɓen cikkini ko gaño. ɓe nangimo, ɓe kaɓɓimo, ɓe cokimo, ɓe piimo, ɓe mbarimo wargo bongo, ɓe duppi kala ko takke makko, ɓe duppi ha laaɓi, ɓe dondi ƴiye makko kala, ɓe nawi Belgique, ɓe moftoyi. aɓe ganduno o ñalawma hande ma ar duuɓi 60 hikka, duuɓi 60 hikka. beele cehilagal arta, hoolare arta, ciifanɗe kese siife, min ñaagomon yaafuya, kono kadi kettuɗon e amen, min ngara e leyɗele mon, min gadda masiŋaji amen, min compa e leyɗele mon, min gitta ngaluji mon ha tendi leydi mbandino Congo. Congo ɓuuri mawnude Afrique kala, ɓuuri alɗude to banggue leydi. ko ɗen ƴiye goni gittade Belgique hanki gartira leydi Congo caggal duuɓi 61 ko wara. en ji leydi Benin, tubakoɓe arnoɓe toon gitti ganni mabɓe ɗiɓe parnotono to banggue ruwaji mabɓe nawi moftoyi. nde leydi France yiɗi tottiri ɗum Benin, ko ciifande goɗɗe siifa arti. en ji leydi Sénégal duuɓi jewtuɗɗi, won gueɗe men gittaɗe nawa moftoya toon, gueɗe sernaɓe men mawɓe foof beele artire koma wonta kadi affaire politique, wonta kadi affaire diplomatique. goɗɗum e goɗɗum ne wayno leydi, kamɓe ala koɓe garanta ga henna ha mbaɗen mabɓe chantage ɗum ɗo henna, kono kamɓe ɓeɗe jogui gueɗe men pop wonta chantage. on jaɓanan min ɗum, min tottita mon ɗum, piɓodiren e ɗum wona ɗum, laato wona ɗum. ko ɗum woni koɓe jiino duuɓi 60 ko adi hande. yo Allah rokkumen enen vision, ha dañen vision ɗo e janggo, holko suka men jogori wonoyde, holkoɓe jogori waɗoyde, holko jogorɗen waɗande suka men, beele ɓen jaltay ɗe ɗanle, ɓe jaltay ndi kalifandi, ɓe jaltay ngal kiiɓal, ɓe mbawana koye mabɓe leyɗele mabɓe. hol yon vision mo laamɓe men jogori joganade en, so wona tan darade amin poɗodira politique, ko min laamoto, ko min ɓurma, min ɓuuri o. wona jomin ne kaala safara, wona jomin ne kaala nguura, wona jomin ne kaala ɓamtare, wona jomin ne kaala jangde, ala, ko politique tan ñande kala. holto ɓiɓɓe leydi goni, Afrique naaɓe to goni, mbete enen ko ni tan goruɗen. wiyoɓe ko kañumen goni jogori tambade leyɗele men, guuri tan ko politique, ne kaala tan politique, ngala vision cellal, ngala vision nguura, ngala vision jangde, ngala vision witto janggo beele yaltinde Afrique caɗele. ko amin poɗodir tan le follaamu, kala toɗɗaɗo majje, kala nomaɗo majje, ko haalanno ko fof natta haalde majje melew, heddone ñaama jawdi mum ne deeƴi. ɗum noon musidɓe tedduɓe, Afrique hayso tawi koko duwana, eɗen mbawi yurnitade ɗo duwaw. ƴeewen caɗele ɗe, holko waɗi ni africain, holko waɗi ni nguru ɓalewu ngu, holko waɗi ni ɓalejo o, ko saabi ɓalejo o wayni. ndaron hande ko wayno leydi France,
ɓe jehi suɓoyaade dibiteji maɓɓe daawal gadingal hay mbuubu ɗojjaani ɓe duttitima e daawal ɗimmal alet jewtuɗo henno hoorejo leydi ndi foolaama o noddiɓe kamɓe kala ñalawma hanki o woni alarba o to l'Élysée galle laamorgo to ɓe ngari ɓe jewtidi ngam ƴeewde holno ɓe ndendirta suudu sarɗeejo ndu haɓe mbawa gollaade ko vision moƴƴo allahu akbar musidɓe tedduɓe min mi wiyata mi duwonta ko africain par ce que allah ne rokki fof africain ha heddi mataw jogade vision labde ɓernde e yidde wonde neɗɗo goto ha yimɓe mbawa yaltude caɗele garteten koye cellal ɓalli cellal ɓalli noon haade men yettade ɗum eɗen mbasiyo yimɓe yoɓe tinno kala mo ene barista kuura e galle mum addu bawɗo waɗanma reento wadde trafic kuura reento addude baɗo birkol fooɗanma ɓoggol kuura e compteur ma nannanma e tarode walla nannanma ɗo reento addu bawɗo o fewnanma ha feewa ganda kodduɗa koye jeygue kala nde sumi a bomoto reento yaltinde 400 caloɗa yaltinde ujunere o ko bawɗo wima addu ujunere caloɗa oɗo wawa woni koye wadde birkol ko cuusɗo tan jogui ko tournewiisuji mum so ñoƴƴiɗo huɓɓa so ñoƴƴiɗa wasa o kuppa ɗo o ɗanga o nannaɗa taw fiiluji waɗi hen ɗi moƴƴani ɗi mbawa jaggude jeygue no waɗiri ni fewani o barisanma mbatta hebde jeygue aɗa welti aɗa huɓɓa e wantiloji maɗa aɗa huɓɓa lumiére ma aɗa barisa téléphone ma aɗa welti kono kuura o nana ñamto nder saabu o alna ɗum gandal ko waɗi hen ko fewani kuura o fetta jagga rido fetta jagga traverse fetta jagga leeso fetta nangodira e ɓalal ko jeygue fetta suma galle so tigguyel no toon wonno maaya so sukaɓe ni toon gonno maaya so yimɓe ne ɗanino toon cuma maaya bagage ma suma galle ma suma mbiyen en ganda ko sumi galle o eɗen gandi galle sumata mere jaɓen wittande koye men jaɓen andude gonga mo guurɗen o jaɓen andude kadi fenande guurɗen nde giwen eɗen gueɗe ngam 400 tan woto ujunere woto jarane perdude ɓiɓɓe ma perda hoore ma perda galle ma en ji so ndungu ari so tawi installation courant moƴƴani sa mimi ɓale ɗe masat so ɓale ɗe leppi tan sa jungo ma mimima e ɓalal masete sa mimi frigo masete kala ko memɗa masete hayso ko vante hayso ko téléphone ma mbarisiɗa téléphone o masete tene mas so naate maɗa mas courant téléphone ma e hoore mum tan téléphone ma o sa warñi a joguima téléphone o e newre jungo ma no mbarñirɗa ni jihal gonkale newre jungo ma hakkude mum e téléphone o jiyata ko maso naata e jungo ma jiya jungo ma watta jaaɗat hedaɗa ficci jungo o ango jaaɗa saabu mas kuura so masima a jaɗɗat so ɓooyi ɓandu ma ndu jaaɗa wayno koko soora goɗɗum ni daña gel de pôle ɗum ene wawi wonde e ma heddo e ma wasa yaltu kala nde memɗa téléphone ma tawya toon on jaaɗɗo gonnoɗo toon ene ɓeydo nadde ma ɗum waɗi hannde jiya neɗɗo jooɗa ɓon jogui téléphone mum jungo wona jadde wona ficcude jungo wayno ƴiƴam dogata hen ni ko masaɗo saabu téléphone o ko jeygue woni mum woni koye naalde makko naatay makko hawo yora kos ɗum noon ndentoɗen koye bonɗo kodduɗen jeygue eɗen jogui musidɗo goto ko pédiatre alban ɓi vovan mo mbiyeten nene tubak alban eɗen jewtide e makko fare banggue ɓiɓɓe jibinteɓe eɗen kaala ɓinguel so jibinama no lotirte no ñamminirte no muynirte foof ha kalduɗen makko fare banggue teɓɓogol ɓiɗɗo saabu eɗen ene jeeya e aadaji men teɓɓade ɓiɗɗo
loota ɓiye ngayna a lootimo ha laaɓi nanga juuɗe ma ɗe cuutamo gona e weddanemo aɗa teɓɓomo aɗa weddemo aɗa teɓɓo aɗa ɓuucomo ɗo ko dangereux mawɗo saabu ngo ngandi ndi suwa marade ƴiye ɗe tiiɗani ala kala ko tiiɗe makko taw ko baggo ay ɓakkere sa mahi ɓakkere ha gayni ɗo nde lerɓi seeɗa ɗo nanga ɓakkere ɗe gona wiida teɓɓode mbi heewi ko wontude ɓakkere wotere kadi cukalel teɓɓetake cukalel ala kala ko tiiɗe gueɗe mum wona ƴiye ɗe wona jofe ɗe wona heeñere nde wona birɗe ɗe wona ngandi ndi wona gite ɗe wona ɓoccoɗe noppi ɗi wona haydara woni hunde ko enen mbaɗata nanga cukalel to sen loota ɗum ngayna ɗo loɗɗamo ɗo ndiyam nana e ɓandu makko nangamo gona e suddema teɓɓomo aɗa fijiramo te ɗo moosa mo welto ɓoccoɗe noppi ɗi ne ndiwa wonɗo yahata tan so ɓooyi ɗon o narta o nanata koko dirtat ngandi dirtat jomum mawna ne rokka ɗum probléme taw ko an jeeyi on sababu walla ƴiye ɗe cuwa tidde wooda saqa mo dokkuɗamo hen wontanamo lor taw ko an addi on défaut ɓiɗɗo teɓɓetake loɗɗum ha laaɓa pompa ɗum ha laaɓa saɗa loota ɗum kadi loot ɗum ɗo hidiɗo ala hendu tawno ɓandu ko gudde ɓole goni mum kono en jii enen suka men lorte koye dow dankele so cukalel ngel salima aɗa loota ngel aɗa sokka ngel kelle keeci hello tene peɗeli juuɗe ko ƴiye goni hen sa fimo hello tan markat yaade ha nder ɗum woni noon ene wawi gon hello naata e keeciki dampoyo beccito rokkoyamo ɗojjo ayi hakkude keeci e becce hakkude e ɗo way kono baaflo ni baaflo so yi ha fuɗɗima dalɓitade no waɗirta bof ni ko noon kala ko neɗɗo fiya e keeci ne wawi tawtude ɗum becce ɗum noon ene moƴƴi saabu holɗum sa tawi a ɓooyi ƴurade ha keeci ma ki muusi nangoyta ko becce ɗe ko jokkodiri ndentuɗen fiide sukaɓe goɓɓe kelle hakkillaji no seernamen mbaɗanno hanki ni sukaɓe hewɓe dañi hen probléme ande ɓe haqqillaji men ndiwi ɓe haqqillaji men beftama ɓe goni mocce mbiya koko memi ɗum koko memi taw wona ɗum ko kelle tan hello e hakkille tel tene haqqille ene hawni saabu haqqille woni mémoire neɗɗo way tan ko nanga téléphone ma o ɗo mémoire woni ɗo piya ɗum e leydi walla piya hen womre mémoire haqqille woni mémoire neɗɗo ko ɗum ko kaptata ko noon so bonnama o wonta nan o watata kadi kono ɓoccode ni o beftete o wonta kulɗoma ala ko wawi nande tene o weema ko heddin ko kaddi gurdema ko weemat o wona mawɗo beemɗo taw ko an jeeyi sababu neɗɗo yo salo wonde sababu ñawnude neɗɗo walla nanga course lappamo e hoore ko ngandi woni toon eɗen jii hannde woni yimɓe hewɓe ko hangaɓe haqqillaji ko jaaɗi wona haydara ko ngandiji ɗi mema nanga sawru piya neɗɗo e hoore ha waɗa ƴuugule ɗon waɗa ƴiƴam fendo ɗon saaha kala jiya hoore nde wahlito o wona neɗɗo beññiɗo o wona e ruytude walla waɗa gueɗe ɗe pewani walla o hankkadi ko ɗum joguimo ƴiƴam e ngandi woni neɗɗo saabu neɗɗo ko yahata e mum ko fof koye ngandi woni sa yi so neɗɗo joole moto wiyama wat casque hoore sumimi leydi gasi saɗa naata e bâtiment en chantier a waɗat casque mbaɗa laaf woto hunde memde hoore nde nden hoore noon hoore ko tugganma tan ɗo dande ha fayi dow woni hoore fof koye hoore jeeya pap koye hoore jeeya ɗo ala kala ɗo foti hen memede hello e haqille en kurus e hoore en womre e haqille en fiide neɗɗo e geenol en fof ko dangereux joni mbaramo walla gallinamo walla bonna gurdam makko taw ko an jeeyi sawa heddo an aɗa jokki gurdam ma aɗa ñaama aɗa yara aɗa dañi jaam oya aɗa rokkimo bone taw ana anda
a anda hande ko waɗini kaari ko an sabu ko an fiinomo. ɗum fof ko hunde jarde haqqille. ɓiɗɗo ene daña caɗele to banggue muynam ha kosam watta yaltude kine mum hokka ɗum ñaw walla waɗa ɗum jarna ñammina sukari ndu heewa tan lelnamo gajjinamo. ɗo ajjide sabu en gandi cukalel ala sukkode wonde hakkude estomac o e hunuko. so rendu heewi tan o wolƴat walla tutat. ɗum ko cukalel tokosel tutata ñallata ko tudde. sa woppi ɗum tan kañum tan e suudu so yiɗi tudde taw rendu ko heewi lelde nde fewani so tuurde ne yalta heewi yaltide ko kine e hunuko kala kine ɗe cukka oɗon ko fofde. ɗo cukalel sukaɓe heɓe maaya ɗo kine ɗe cukka melew taw sukki ɗum ko kosam ɗam. won kadi no jaguirta aɗa muyna ɗum oɗon kata ko fofde timpilto jiya wona fettade angel fetto. sa wattani haqqille aɗa haalda e goɗɗo walla aɗa audio whatsapp walla aɗa woni téléphone walla aɗa haalda e sehil ma goɗɗo angel fetta koyɗe ɗe cikka angel koye weltato ko donkuɗo fofde. ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe teskaɗe hen musidɓe tedduɓe. tinnoɗen hen no moƴƴi battino hen haqqillaji men. ko heddi ko eɗen jiiɗi bandiraɓe rewɓe ɓe yoɓe tinno ɓe ɓuura ɓattitade sukaɓe rewɓe ɓe to banggue hygiène to banggue laaɓal. laaɓal fof so rendi gorko e debbo ndendi poti kono kadi laaɓal ɓuuri koye debbo. tawno debbo e gudde gonɗe mum ɗe e ko yaltata mum ko hato jini koye hygiène moƴƴo. cukalel dewel so ngel dañi 10 ans haadema ko dañi 10 ans ni a tanka ko cukalel dewel jangguin ɗum hygiène woni laaɓal. jangguinmo laaɓal gila ɗon lotorto e gila e dow hoore makko hoore nde sabu hande sa e suka men ɓe koyeɗe ko leydi ɓoldi ko pundi ɓoldi ko karas ɓolo joom law jangguintaki laaɓal hoore jangguintaki laaɓal ñiiƴe jangguintaki laaɓal noppi ittude tuundi wondi e noppi mum jangguintaki laaɓal so yeehi lotoyade yo laɓɓin ɓandu mum ɓayde ko debbo ha tenti won e nokkuji e ɓandu mum. so ngel yeehi hangel dañi duuɓi 11 12 sabu eɗen gandi woni sukaɓe rewɓe ene jiira ellaji mumen 13 ɓen goni wiyeteɓe précoce en aɓe jiira règle uji mabɓe duuɓi 13 14 15 woni hen ne jaaha 17 18 no waadi. jangguin jomum on hygiène so ɗum are jomum ay suka men rewɓe so puɗɗima ƴeesade seeɗa soɓe batti ellade aɓe jogui ciccedi bondi woni hen ko ɓuuri hen hewde aɓe cicca ciccugol ne hulɓini waɗi noon ko yumiraɓe jangguinani ɓe hygiène laaɓal. on so jangguinaka laaɓal ndin ciccedi wonno wonirta e mum so yeehi hankkadi haw mawni o watti sodde keremaji e latiji ko ɗin latiji e keremaji cuurata siccendi kono kalde o lelde joom galle makko oɗon kadi yettade mo jeeya debbo ne waɗi fayida sa yimo ko diriyanke so ñantimo mo yooɗi kono noon so lelima wawa memdemo saabu hygiène o ko gila mo famɗi. jomum sa yi tan a jarribte mum kono a wawa yettodirde e mum to banggue lelde saabu won hendu wondu ɗon won odeur gonɗo ɗon wonko woni toon fewani ɗum ko guilay asli. won hen ko infection ngaji ɗi ganduɗa bonɗi guilay cukako taroɗe men dendaɗe ɗe saabu enen eɗen jogui taroɗe dendaɗe gorko ko hen yahata mawɗo ko hen yahata debbo ko hen yahata koɗo ko hen yahata moni pop e ñaw mum ɓene taaro ha ɓooya battinoro sofde ƴiƴam ɓeɗo hen no gondi koye ellaji mumen looto e tarodde ɗacce ɗon ƴiƴam mbaɗa hen dihal seeɗa yaha taw laaɓani ɓeɗo gara ne jogui ɓuɓriji bonɗi taaro ɗon jaaha ɗacce ɗon ɓeɗo gara ne jogui sotpisuji men bonɗi taaro jaaha ɗacce ɗon ɓeɗo hen no gara ene jogui infection ngaji bonɗi ɗacce ɗon cukalel dewel ngel ara jooɗo ngel taaro pilam ɗam arta e maggel rokka ngel probléme heddo wona e ŋañade watta ŋañade guila mo famɗi hankkadi yumiraɗo wattata hen haqqille mamiraɗo wattata hen haqqille mo nehe o wattata hen haqqille angel yaada hen ngel jangga souffrance
moftude sipportude ene waɗimo gene haw watta wowtude haw wowta sabu aɗa andi rafi ene nanguma ha gowta en jogui woni yimɓe hannde ene guurde rafi gila duuɓi 40 gila duuɓi 40 eɓene gonde rafi koɓe wowtuɓe hankadi ni rafi one tampiniɓe ni kono ɓe gowti jumne andi hen kono wowti firti ko gurdam men ala juɓɓuti foti wonde ko tarode rewɓe e tarode worɓe tarode sukaɓe tarode worɓe tarode worɓe tarode sukaɓe ɓayde en ngala ndiyam mbawɗam moƴƴinde won e taroɗe en ganda yillotoɓe e men en ganda aroɓe e men nangen hygiène koye men laaɓal cukalel ngel en tout cas ɓayde ko dewel so ngel fuɗɗima mawnude seeɗa ɓatto ngel saaha somo taaro yurnono taroto ni ene wawi won ko yaltoyta e makko ganda oɗo noon wonɗo heeɓi infection ngaji so wona école wona galleji jenani koye galle men e law nawama to gynécologue jomum walla jomum so ɓorti silim mum jaafoɗon alay saago kaalen so ƴom ɓorti silibel mum ko cukalel ndaar ɗum ene gasano taroto ni won olɗeki goneki ɗon ganda kiɗo olɗeki noon wona olɗeki jaam on saaha noon mbatta e makko haqqille somo taaro ƴeewa ko yaltata e makko no wayni gila ɗon mbawata faabade ɓiyo law nawama to gynécologue so keɓɗo infection tan bonɗo ɗon e ɗon o rokke kalmamaji ɗi ene itta ɗum e ene riwta ɗum ha laaɓa ha taare makko ndewta lawol ayi ko jogorno bonnandemo janggo ndewago makko ko hayta ko jogorno janggo rokkoydemo baktil farji oɗon gandi baktil farji ene taga dewgal bonde an gorko sa resi debbo a tawi makko baktil farji aɗa jogui fodde nawtudemo nawtamo no debbo resodirta e gorko woni mo'tarade woni paloraɗo mo gorago mum yahani dokkamo hitande yo safroro ni debbo ne ko noon wonko fuɗata e farji debbo ene firta dewgal feɗɗitorede ene firta dewgal ko ñaw fof ko ñabbuji ene hefto e jibinirgol ene hefto e waɗede viol ene hefto e yogay ñabbuji ɗum noon ko sukaɓe men rewɓe hande hewɓe nana mofti rafiji men ne ndeeƴi a yeddiriyanke tan taw ganduɗa so resama tan janggo o serete so resama ɓawa janggo o serete kala nde o resama ɓoyata e dewgal ko teni ko neɗɗo moƴƴo ko joɗɗo kono wonko woni toon koko ɗum hatojina ɗum noon memotako ko alay saago noon ko guilay asli guilay sukaɓeɓe laaɓal mabɓe toppitte musidɓe tedduɓe toppiɗen laaɓal sukaɓe hygiène ko hunde moƴƴude tenti so mbatti yiide règle uji mabɓe règle ko ñaw ƴiƴam fiilayru ko haɗanma hoorde hanma julde hanma wangade suudu kaaba hanma memde deftere qur'ana wona jaam wona ƴiƴam hinere wona neɗɗo gañim ƴiƴam yalti wona neɗɗo fiyama ƴiƴam yalti wona a soccima ñiirema yalti ƴiƴam ɗum hattama haydara kono ƴiƴam ella fiilayru ƴiƴam fiilayru ganduɗa ɗum so tawi ari e ma a juulata a memata deftere qur'ana wala bi yadin wala bi uudin a mimirta ɗum jungo a mimirta ɗum leggal a wangota ko suudu kaaba a juulata a hoorata sa wonde ella ko ñaw gorko ma mematama woni gorko ma lelduta koye ma to banggue lelde jokkodiral terɗe Allah koko haɗi ɗum koko harimin ɗum ha ella o gasa wona jaam ko ñaw no ɗen keɗɗe jaltirta ma ni alay saago suko o jangguine hygiène so yeehi hawo laaɓi somo lawƴi ɗum holno lawƴirta terɗe makko hol produit moƴƴo mo rokkoytamo janggo probléme mo rokkoytamo janggo cancer saabu rewɓe heɓani jogui cancer to banggue terɗe ngam hutorade woni produit ji chimique yidde ittude odeur beele terɗe men mbatta urde joguiɗen caɗele
donc alay sago joomum heɓa humpito moƴƴo ngo jogori humpidde ɓiyum hygiéne oɗo henna ngal ɗo laaɓal so ellima haw gayni holno foti ittirde keɓɓe gonoje nder won keɗɗe ƴiƴam keddotoɗe nder ne takki ko sabu ko tew so iwata ɗakkoto toon so ɗakkima watata kono jiibani way kono maniyu ni way kono maniyu urani so ɗakkima e tew ene woni ɗo leppata e kala saha so ɓooyi wattata ko lobde ten way kono kolni debbo mo laɓɓinta hoore mum e ndin mbaadi e debbo mo laɓɓinta hoore mum to bange ɗin ellaji so renaki kala gorko mo yettodiri soɓe jettodiri won hendu yaltoru ɗon ndu hendu wona tan hendu rapport sexuel ko hendu no ganduɗa ko ñaw tene kadi ko hunde ɓoyde ene taga joomum gorko mo rungto ɗum anday mum walla goɗɗum ni hen oɗon gandi ko kalami ko ko firti tan musidɓe tedduɓe mbatten haqqillaji men e sukaɓe men ɓe to banggue hygiéne laaɓal ko hunde moƴƴude taw wona jomum mawna tan heddono wallitoro latiji en keremaji en produit ji en saabu hewɓe hande ko produit mbaɗa hen produit gam ittude odeur o on produit mo mbaɗata hen ko ɓuuri hen hewde yeyata ɗum tan ko rewɓe hono mabɓe en ɓe ngala humpito produit o beete ko moƴƴo walla wona moƴƴo on produit noon aɗa waɗa makko omo asa terɗe ma mo bonnanma haw rokkuma hen rafi goɗɗo yo Allah subahanahu wa taala won ballo eɗen jinno jokkude to banggue cellal ɓalli so buuɗali ɗum hende feeri feeñi feeñje ɓatake men cellal ɓalli musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen